Jam Allah waale moɗon, banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, taweteeɓe nokkuuji nayi winndere he kala, min calmini on, min njuuriima on. Eɗen njiɗi addande en ɗo daarol gootol kam feccuno e nden yiyannde e banndiraaɓe ɓe. Banndiraaɓe, ko musidɗo gooto, omo jooɗi won sahaa gooto tan, haa téléphone makko soni. O ƴeewi, o tawi ko message won baɗanɗo mo dépôt kene tolno e 450 000, e 90 000. Nde o yii message o, o ƴeewi numéro o, tawi ko numéro inconnu. Automatiquement o kuppi, o ñifi téléphone makko, o itti puce o, o heli ɗum weddi. O waɗi retrait kaalis o. O yehi, nde o waɗi retrait kaalis o, o yehi, o holtini heen hoore makko. Nde o holtini heen hoore makko haa paari, o noddi sehilaaɓe makko, hawrunoo ko e ñalɗi, ko mbiyeten weekend. Ɗiin ñalɗi, o yehi, o yaltidi e sehilaaɓe makko, ɓe njehi e nokkuuji pijeteeɗi, nooseteeɗi, ko nanndi osoraaji e restaurantji mawɗi. Ɓe noddi heen won rewɓe, ɓe mbaɗi heen ko ɓe mbaɗatnoo fof. Caggal ɗum, o miccii haa ɓooyi, o wi woodi debbo mo yaltidatnoo. Ɓe mbayrondiri seeɗa, o yiɗi hollude on o sahaa, kanko geɗe makko fof ene njaari no haanirta ni. O ƴetti, o neldi on e on kaalis 5000. Caggal ɗum, o woori e on soobo yoobo haa ñande lundi, o fini, o dawi e nokku mo liggotonoo. O yetti e nokku mo liggotonoo, ko ɗoon o hawri ko wiyetee comptable, toppitiiɗo kaalis e ko faati e bannge société o. On wii mo, "Aan, hecci hanki mi neldiima kaalis kene tolnoo e 450 000. Ngam société o ene yiɗnoo waɗde won geɗe, ɓe mbi ɓe mbaɗat feere, ɓe mbaɗa avancé salaire aji yimɓe ɓe. Donc, ɗiin avance aji salaire ko lebbi tati maaɗa neldeɗaa ɗoon salaire. Ɗiin lebbi tati ɗi neldeɗaa, ɗum hawri 450 000, lewru fof ko 30 000 njoɓeteɗaa." Ko ɗoon o wii mo noon, "Mi etimaama noddude haa mi tampi, mi ronki, wonnoo nde mbaɗmi déposé affaire o nde, njiɗnoo-maa-mi ko noddude mi habru ma ɗum, kono noon mi ronki heɓde ma ɗe balɗe fof." Ko ɗoon e ɗoon suka o sowti yani e leydi. Ndaka banndiraaɓe, heen sahaaji won ko njiyataa e nguurndam maaɗa. Woto heyo, woto heppu, woto haaɓ, waɗ feere ɗum ko njiyataa, ngetoɗaa anndude ko ɗum woni, hade ma yahdude heen e erreur. Donc banndiraaɓe, paaɗen koye suɓngooji ko tinnoɗen, ngartiren hakkillaaji e koye men, mbaawen anndude leydi men ndi, enen ne ko ɗoon tolnii to njaadaten e hakkillaaji. Ɗum noon, banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, on calminaama, on njuuraama. O ko musidɗo mon, ne wiyee Amadou Tidiane Baro, on njaaraama.